bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jaam ñalle won hen jaam hiire won hen jaam waale won hen aadi biliyaaɗi saladaadi go firtude aadi koɗo galle ko yewta nde haalirde teccan e Piindi TV mbaɗanta on no hannde ni heewoɗo saaha en jetti mo ganduɗa ko kañum cakkiɗon yebde e koɗo galle woni hono o Tidianiatou Sarr kalanɗen ko ɗanle rewɓe to dowlaji arabeɓe leyɗele safalɓe tampinteɓe ñoƴƴeteɓe leñam leñamagal dawal gadanal e dawal ɗimmal on jeeɓi Adama Samba Dari goko mo kadara hande noon jooɗoɗen koye meɗen joodade hoore mum woni jooɗodade mo jibidina e nokku goto mo booti mumen dasa e nokku goto joom bokke emo ganduɗa ko kañum woni jambur jaaro cuuɗi men ɗo wiyete Nguy bokke hay goto majjan ɗum ko nokku mawɗo paaridinɗo e nder leydi Sénégal mo kewmi wiide to banggue démocratie potagu mi meeɗi haalde nde joom maalo joom ɗo nde filete nde leydi Sénégal e leyɗele Afrique ne poti ƴewtade ko bokke waɗata ko sababude démocratie o yaaji potagu ngu yaaji mo kala laamoto tan ko duuɓi nayyi sa gayni totta bande yiilo no wawi artude ma kono hay sa moƴƴini ko duuɓi nayyi tan wadde démocratie bokke ɓooyi min Abou Samba Diop ɗo konmi ɗo ɗo ndemanmi ɗo ɗo gawanmi ɗo ɗo duttomi janggo mi wirne ɗo ko joom bokke hokkimi ɗum joddimi koye joom bokke woni Diallo Abdul Malik Jallo mi salminima Abou Samba Diop sa wela mbiya Abou Hafsatou mi salminima mi juurimama mi salmini wondiɓe ma yo Allah waɗe moon barka mbaɗaton ɗo ko yo Allah nawr ɗum yeeso ɗum ɗo henne koko mawni no feewi mbiɗa wonde weltare huccidde ma par ce que ko neɗɗo e hoore mum neɗɗo noon wonani wi ni way kono waɗi ni way so wona mbiɗa weltani on yo Allah wallu on ko mbaɗaton ko yo yaaru yeeso ya barke Allah amin a koɗo galle bismi ko joom bokke boyngel guila cangol e feelaji cili jima cili gueddare bofimalaw sadio tengoyngol jinguel joom Abdul Malik Jallo mo kala no andi hol Abdul Malik Jallo dande ma e golle ma e balle ma hande teddungal yiilima yiiti artema a woni koɗo galle soɓe mbi Abdul Malik Jallo holto jeeya mi haali holto janggi e holto rewi ko jaboɗa bandiraɓe ko mi jaboto ɗum tan ko rabbe ko ɓuuri yawde e yaccade gadimi janggude ko bokke jalluɓe ummimi toon mbiɗon cukalel jaami to wiyete wuuro men jaarem afo baba wonno toon no wiye Dikkel Diallo nannami toon e école goto wiye école Haham ummimi école Haham jaami école le progrès woni ko Thiès gonmi toon ha 3e am gartumi école Kër Cheikh nden waɗi ko COG gonmi toon ha seconde o ummimi ɗon nanmi quartier à partir de la seconde jaami quartier gonmi toon duuɓi ɗiɗi nde ummitimi quartier gartumi nattinami kadi ɗo école goto no wiye Saint-Michel gommi wadde comptabilité mbanmi ɗum ɗum comme no duuɓi ɗiɗi mankuɗi ni par ce que ko 18 mois mi anda ko fota ko 18 mois mbaɗmi toon ene waɗi moment na ɗum ni ha dañmi brevet yam d'étude comptable ko jaltumi patumi hakkade golle paada golle Abdul Malik Jallo e jangde nde gonɗa e jangde aɗa andi heewi mi haali ñanden général Mamadou Niang e woɓɓe salatonoɓe nden sa kala mbadda e museji ha taw ko gendiyankoɓe beele ɗum meeɗa heɓtadema hay saha goto ɗum serata ha hande mbiɗo jogui musée garowo yam mawni ne wiye Ndiaga yette ko ba kono nanta pular so yikam tan yorat jallel ko sabino ɗum o wi komi callotonoɗo o wi hay so sukaɓe ne nuleten won gueɗe so faama tan saloto o meeɗi mi ari mbiɗe hoori omo yarna e ndiyam fof koora ko mbimi mi yarata o wi han mbimi yarani o wi par 4 mbimi d' accord ha ɓoyimi woppe o wi omo andi hay goto yarnude kadi wono gueɗal gongal o wi omo horsinimi par ce que o wi ko mbaddume ko kalanmi fof ko noon foteyam hay ɗum o wi toon mbo horsinimi ɗum malgré que mi weeɓani wonno cukalel piddunogel kono kanko o wino ko tan ko korsini ɗum par ce que no mbamini no wiide ko honeyam tan kollanmi neɗɗo Abdoul suganaɗo jangde l'école wona l'école wonke famdude jangguinowo mum so yaltinati quartier woni militaire holko tawoyda min tawi toon ko muusi ko ɓuuri ko candaga ko accunomi école ko ɗum tawmi a quartier nde garmi nde noon
mi dañi ko saɗe quartier kono la jaabu saɗ mbaɗmi quartier ko lebbi 6 mbaɗam première classe lebbi 6 mbaɗa première classe eyi mi dañi ɗumine quartier quartier aɗa wona neɗɗo ha waɗa ha yalta quartier dañani première classe ko ɗum ɗo grade ɓurɗo sadde e armée grade o noon jogui critère uji hono neɗɗo dañirta ɗum wadde ko woni ngabbirgal sa yawtima tan ko ɗum fof no weeɓa seeɗa fof grade sa dañi première classe tan firti ka neɗɗo moƴƴo mbo neɗɗon daña diplôme aji ha heewa e armée ha yalta taw dañani première classe neɗɗon ya hawna général fuɗɗo dañi première classe min noon mbaɗmi ko lebbi 6 dañi première classe ko mbaɗɗa hano ƴa première classe min cikkuɗa ko teskiɗa walla min mbaɗi nde min goni Dakar bango somi ummima formation mi yaltata mi anda noon ko waɗi somi ummima formation mi yaltata min goni Dakar bango lebbi 3 min petta Tamba ummi nawami comptabilité gonmi toon secrétaire comptable to Tamba ɗo min mbaɗoy formation Dakar affaire comptabilité ala meɗɗo ɓe mbaɗi remarqué kamɓe fof mawɓamɓe ɓe mbi ko min après liggey mbiɗen e Soudan min noon mi anda ko Allah waɗi ko jiilotono garmi tan ko mbiɗa yiiɗi dañde joni ko moƴƴi kala no gandirmi ɗo waɗana moƴƴi mbiɗa yiiɗi min tinani min matani he tan amin goni Tamba wajo wiyete ko Birane Boy o dañi liste ummi état major o wi nomination aji kessine ngari tan o wi kam xam nga cinga bokk mbimi lan o wi cinga bokk mbimi lan o wi nominani la première classe de proposé nañ la mbimi en bon o wi a waɗama proposé première classe o wi kono oto haalana hay goto cikkannoma fundatam min ngari kaari darma nomination ngaji ɗi mbaɗa yimɓe na kaale tan nanmi matricule 44 74 00 64 B Abdul Malik Jallo nommé première classe à partir de l'âge de 2 tan waymi ko mi andani no mbaɗi mawne yam no mawne man feewi a yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Piindi TV woni koto men ko Abdul Malik Jallo dawal jangde on keɗima dawal militaire en cowanade hen dawal darogol politique no waɗi fayida en cowanade hen dawal pelle ha tengte ɓamtoje pulaar en cowanade hen chargé de mission e ministre Abdoulaye Daouda Diallo nan toon golle kewɗe ko ɗum jogoɗen haalde hannde Abdoul nde natɗa kacce nde gaga waɗaɗen premiére classe holko ɓurɗa teskade nde gonɗa militaire nde ko jiiɗa tawa waɗa ɗum jidde nde ɓe guittimi min gar Tamba min goni ɗon lebbi seeɗa wiya o il faut ƴeewe nawateɓe Kédougou nden won kilifa goto wonno Kédougou wiye Mamadou Dia ancien président conseil yewtere makko waɗama omo waɗa ɗon omo woni ɗon e salle goto wiye ɗo moftete détenuji politique ɗo wiyete CPC noon wiyeteno ko CPC centre pénitentiaire goton ɗon wiyeteno ko CPC wiya ko ƴewete ko yimɓe ɓurɓe darade ɓurɓe jogade personnalité nawe to makko omo wonno toon omo wonde Waljojo Ndiaye omo wonde Blondé Diop omo wonde Ibrahima Sarr omo wonde étudiant goɗɗo hakke yejjidde ɓuuri fende oɓe goni toon wiya noon yo ƴeewe bawɗo neɗɗo timmuɗo wonata kañum jogoto affaire dépense uji mabɓe arana reena gestion restauration mabɓe min modeste ma ko min waɗano choisir wadde an a wonde Mamadou Dia Kédougou aɗa toppiri nargol walla gueɗe makko ko nandi hen ko ñamde makko e yarde makko mi joguima ɗum pendant lebbi 7 kanko e wondemi makko ko teskiɗa e Mamadou Dia nden saabu Aboubacry Kane ko dabinta sinen kalde muɗum gurda makko holko teskiɗa e Mamadou Dia on sa nder soka Kédougou teskitimi makko waɗi ko waktuji ɗi o yaltata so yalte waktuji ɗi e suudu ɗo sokaɗo o jogui course omo wirda omo yaha warta mbiɗa ƴeewa mbo yaha warta wona neɗɗo fof o haaldata gendarme goto inde makko arte yam joni wiyeteno ko Charles Remy Binta yum makko ko Touba ko bam makko ko Pullo oɓe mbiyatnomo ko Demba Diallo inde makko to Fulɓe Charles Remy Binta e o jeeya origine kanko wi kam o jeeya koto wiyete Wourossogui kanko Charles Remy Binta kanko hay so sohli Mamadou Dia yidde haaldude mum tawi won probléme o noddata nden téléphone portable ala ko sonori suudam no waɗi sonori Mamadou Dia noddannom ndembortegel heure so sohli hunde noddaɓe yomi ar min Mamadou Dia o yoko ɗum cohlimi so haalni kam o deƴƴi wonta haaltude jiimi somo yewta omo yiɗa yewtude o yindirta e waalijojo ɓe jaltate fenêtre haɓe tolno e fenêtre goto maɓe fof no e haalde oɓe nandira taw ɓe jindirta ɗum noon bandiraɓe on paami no mbiɗen ni
mataw so Abdul Malik Jallo podɗo no Mamadou Dia wurtama e mum woppi sefuji mum fulɓe mbi en ɗam no ɓuura sabu mo wi yirlaɓe wiya sayboɓe jalluɓe mo wi jalluɓe yirlaɓe en kaalino e jewte men ɓennuɗe wonde Mamadou Dia ko ɓi Demba Stanu Demba Sampaɗel jeeya ko cikkitte toon fewi ɗum so ɗo fewi cikkitte o jeeyama bokke jalluɓe kamɓe jiidi wadde Abdoul mataw ko ngal jiidigal wonno ɗon no wiyete noon nden Mamadou Dia nden heewi awaɓe ƴewde ɗum kadi Aboubacry Kane wimi sa foof Senghor nelano toon o salo yo yaltu o yaltani sonaɓe wonde ɓe jaltine ko nandi hen beele gaga ko kalɗa ko ala ko jewtutu ɗon ana Mamadou Dia min de mi meeɗa yiide garɗo ƴewdamo mbiɗa teskiti so yimɓe gaari ne jiiɗimi ɗo ko yaltani ko yaltani o yo yaltani mi teskitimi ɗum e makko min ko gonmi ɗon ko mi anda caggal am walla avant mi ara kono o jaɓata yaltude te ko neɗɗo goto teskitimi o jaɓata defa o ñaama on ko fay yettotono caggal ɗum yimo woni ɗo garde pénitentiaire on mbiɗa teskiti ɗum kono o jaɓatano kanko visite mi anda pourquoi ɗum woni ni o jaɓatano visite o jaɓata haalde autorité ji ɗi ko min wonno final maɓe mbi o jaɓata ko waji goto yette fayi ina yette famille ti inde nde mi yimo après woni garde pénitentiaire mi yimboɗo ko on tan o jaɓatno te o kadi sono addanamo ñamde o wiyata ko yo arde yam minen jadata min somi ari garatmi ko en tant que gestionnaire ɗum ɗo ñamde mabɓe ɗe min joguino mi ara o wiyami min ƴewanmo ndiyam ɓuuɓɗam min gaddanamo ndiyam ɓuuɓɗam somi gaddanimo ndiyam ɓuuɓɗam o wiya jeehe on noon vous pouvez partir c'est bon so sohli ne jogui sonnerie baɗɗo woto suudam o sona tan mbiɗa andi ko kanko mi yaha to makko woda ko sohli mi heeɓa so yi yewtidde Waly Jojo Ndiaye omo noddanno kam mi ara o wiya ya haalana Waly Jojo mi haalana Waly yaha ha tolno e fallantere o tolno e fallantere ɓe jiidirta so goto maɓe yaltini junggo noon junggo mum ne yiya junggo goɗɗo kono ɓe jiitirta e guite kono saɗa haalananana ɓe gona e haaldude oɓe kaala ɗum ne so ɗum ni on saaha hay goto ɓe taccata ɗo ɓe jewtata ɗo tan kaɓe kalditani haalde yimɓe garata o waddam averti mi wiya garde wonɓe ɗon ɓe ko militaire uji gonno ɗon nden mi wiya ɗumen oto jaa eyyi min baddan noon beele Abdoul oɗon adañine fatange nadde suudu makko jaaɗo leltoɗo walla saabu wiya deftere kamil course nan ɗon woppata waktu walla adañi han neta min naati suudu makko wona goho wona ɗiɗi nden ko sajade basagon kuɗiɗi sajade ɓooyi sajade joɗɗo o joguino e nder suudu makko sajade he course na hen deftere ɓuranno ɗon mi anda noon ko nde woni e sajade course e deftere ɓuranno ɗon leeso ɗo lelotowo way kono ɗum ɗoji ɗiɗi ni deggodiraɗi so wertama ha gasi kadi omo fawa hen ko wayno ɗum ɗo goɗɗum tappi boɗejo mbiɗa yiya tappina hen jiida on ko tappi leloteɗo mbiɗa yiya ɗum e na saɗi nde taw mo bollili mi meeɗa d'ailleurs wona na saɗi mi meeɗa yiɗo mbo leli kala nde garmi tan komo jooɗi walla omo dari mi meeɗa tan bettude mo mbo leli somi tawi garamta tan komo jooɗi walla omo dari wiyama Mamadou Dia ko toon rafi gumdam heeɓi ɗum beele nden an omo yiya normal walla wiyata ko letto guila adan walla ko caggal mo wumi wiɗe yenana guite ɗe hen wotere way kono lettere ni mi anda ɗum noon mi koko mi anda way tan kono lettere kono mbo yiya min kam nde garam nde mbo yiyani te omo toñannomi somi ari omo toñannomi seeɗa o wiyami e ɗum ɗo henne tuto croit toujours bourg comme au Foutala o wiyannomi tan mi wona e jalde mi wiya non président tan o jala heewani haalna so ɗon heewi hadde min baddi noon o baddi noon Abdou Malik jarama holno jaltu arme e holko yaltinma arme jaltumi arme ko en 2000 non en 80 en 74 armée ko minen goni promotion gadiɗo wadde 2 ans adan ko 18 mois min mbaɗi 2 ans e mbanmi duuɓi ɗiɗi nde mbanmi duuɓi ɗiɗi hakkalde mi mbi ɓe mbaɗami ar engagé tawi mi tampi goonga ala haalis ɗiɗi ina heewi ko hamni pindinɗa ko wendo ko subaka law sa fini komo fotani yawadema yawotoma ko commandement ji no mbayno leydi naɓɓerde nde wa natti ɗum wawde supporte woto a yiyat neɗɗo tawma wima ƴewki ƴewɗa ɗum ki welani ɗum e taw ko militaire hono ma taw a waɗani haydara
ina haamni noon nde tawa wawa yawde mbimi ɗum ɗa finalement wadde ɓe mbi kam ni mbimi komi jaaho nden waji goto wiya no wiye capitaine goto yette Mané no wiye Mamadou Mané wi komi yaltata te kañum hoccuno waɗi mi sara mum wi mi yaltata kañum woni dalilu ha jaami Casamance wi noon komi yaltata ina andi mami wonno un bon gradé par ce que mbiɗa jogui caractéristique wonde gradé moƴƴo kono noon mbimo tan ko yo accumi ya min kaldo e ma meeɗa sokkede hay gotol dans l'armée mi meeɗa won soldateɓe naata ka hay soko balɗe mi meeɗa sokkede hay soko gotol dans l'armée mi yaha ha autorité ji mawɗo araɓe ɓe jiiɗimi takkimi koye mumen ha tokosoɓe mbatti huldemi mi anda noon dalil ko Allah waɗiri noon nde yetta militaire holko mbaɗɗa beele ko ndennaɗa e golle hôtel walla gollima golle goɗɗe walla jooti tan ha poftiɗa mi yalto armée Mamadou Mané on mo kalmi wiyomi ya intendance militaire joguimi pension personnel civil min joguino ɗum toon joguimi kadi réquisition ngaji ɗon gandumi yo Allah yurmo yaafo lobbat fall gandum ɗum ko intendance militaire ɗon gandumi lobbat fall min joguino ɗum joguimi ɗum ha waɗi comme noon lebbi seeɗa ni ɓe gariti jaami noon Diourbel nanmi ɗon e hôtel goto ne wiye hôtel Baobab gonmi toon ma won hitande e mbaɗami caissier joguimi gonmi toon ma won hitande garmi ɗo noon tanam no wonno hôpital principal wi beele komi embauché Dakar mbimi waɗaka embauché o wi armi dañanima liggey hôpital principal jaami gaddum bagage am garmi wiyete ko Sada Diom jeeya ko Mbumba Sada Diom Sow jeeya ko Mbumba ko tanam kaw mum nenam makket kanko Sada noon o dañini kam liggey ko tanam kaw mum nenam jaami garmi noon nde ko wonde gardien mbimi mi addani bagage ko kaddo yo ga ndewmi ɗo ndewmi ɗo ne paami Rosso paami Nokosot dokmi nde garmi ɗon ko pour wonde gardien mbimi won tawi nde ko wi ko ɓawden waɗi armé tan mbiɗa wawi wonde gardien tan mbimi ala tan paami Nokosot jaami paami Nokosot tawmi toon bandi men goto no Babacar Soule nden a ligguima moɗo mi wonde makko mbiɗa liggo recherche fruitière min wonno pointeur wadde Abdoul jeɗɗa amen tan tawɗa ko gonɗa koye moftude haalis ara ɗum ɓuɓde ɓandu mbiɗa heɓatnode ɗum ɓuɓde ɓande e finna parfos mi yiɗano ko muusi ko dal min dal wonno ɓe fittan ndu no wawi hunde foof ha illa tan won façon kam façon wawa joni noon moɗon ko ittuma toon min jeeyi kay hayɗi min umori kay hayɗi ndungunotuɓe min gari min taccitiri hoore fonde min ƴetti ko laana ha hoore fonde min tacciti amin jaaha juuloyde Nouakchott tawde hakkude rewotako to Mauritanie rewotako min gari oto hamin ɓenni Richard Toll croisement Rosso aɗa fa e tournée taɗa fata Rosso ɗo tan mbimi Bocar ko ɗo jipputomi o wiya mbimi mbiɗo faati Sénégal Bocar ko ɗo jipputomi mboɗo faati Sénégal bandiraɓe oto jeehe komin artoɓe ha gandal Abdul Malik Jallo en jettaki politique en jettaki gurdam makko to banggue pelle dawal gadanal ɗo e Piindi TV en jetti haalleɓe yeeɓiyankoɓe rewɓe suwaɓe mawɓe ngal ɗo dawal gadanal jeɓɓiɗen ko Abdul Malik Jallo goko mo bokke eɗen gandi o wiɗo heewi jangde makko militaire hakkude makko e Mamadou Dia oto laaji ɗi o liggi ma en gartu hen e dawal pangal hakkude men e makko so Allah walano ɗo jaaɓi